mi fijana ma mi amana ma mi fijana ma koano wadno mi yillade koano hadno mi fergitade jullade so wodin sagam be gona heseram jada jewami certim hembelam hirnange funnange rewoy worko mi eri ma dandam be holto gonda ko burda ko yiddi Allah hebtate ma Baba yo, be. Baba mi ewano, mi hatino ma. An baba jul modero, baba kecho pende. Mi bingel ma, mi ewano. Sai Allah neɗɗo hanga fof yejjitta ɓiiwu ɓiɗɗo ne kalan baaba wayi mi winoma ceerten fof jeeya baaba ma Omar Sall jomma mawni Allah de watta ko boni kon en wara yurumni gore ndeysan Omar Sall yejjitan biimu artir hakkille ma bamma nayi ndeysan joni hon nawta ɗum a woppata tan wonɗo sa nawti ɗum ko gartowo tan wallahi ko gartowo tan yaay ma dañi haaju de addanede o wallahi nene ma dañi haaju aytini galle ma jignaɗo fayi taɓiyu adu noon hawni joni maɓɓa boni ara ko woni ko Allah wawi min nin mbami yidde Coumba Ba ala desowo Coumba Ba mo wona o Allah min kam Allah ko mbaɗmami nanda fof ko mbaɗma wallahi atinnema de ko mayi ɗom ko non meɗen ɗo woni ɗo Alseyna pourquoi oɗo bange nana o ɓuri ummade oɗo bange ala hebat narga wala suwa awde kam nana so tawi ko ndungu ɓurata mettude gollade ko addi ɗum
mi cikka noon so ngoni ndungu so sénateur ba ɗum ni na ya ɓurata yawde fudde wona nana nana sa awi ɗum so tawi koye ndungu wona nana o sumat so toɓi ha paari koma dortoɗa e dow mum kono onon liggey mon nana e ndungu e metti de wadde nana ndungu nana mankat nden nana ɓurata serde so tawi ko ceeɗu nden nana ɓuri jayde nden nana ɓurata fulde nden nana ɓurata weltude tawi ko ceeɗu hay dabbunde nana no wela liggade kono ndungu nana fof sumat sibu ndiyam taɓaɗam moƴƴani nana o sumat ɗum neɗɗo fof e golle muɗum min nde cikkano so toɓi nden ɓurata wawde remede ɗum ɗo nana wawata arde dawol fof noon joom dawol kurti en muusi kono dawol fof dawol yiilode kangaɗo ɓuuri muus noon jaafoɗa en jinno wiide ko puyɗo hande kam kam foti ɓeydande en tampide wallahi en tampide hande ko ponno heɓde fof boni an cikkiɗa o mandene ma jaɓ mu wonde galle oɗo panɗa o uftano ayi o ko damal galle to ponɗa ɗum waɗa won toon toon foti waɗan suudu mais wonɓe mbattake nder galle lebsi wallahi o fotani won nder o galle Ramata ñalɗo walleja mbaɗɗa Hadisa mbaɗɗa tampere Hadisa nam mbaɗɗa seli mawɗo mbaɗɗa tampere yonka yimɓe galle mum ko mawɗum ni haɓe selli haɓe selli ham ɗum tampere en jinno wiide maɗa acca hakke ko hewno ɗo ñandere ko holko ganta henne koko ƴettirimi dow so oɗo mo jiita jooɗi ɗo meeɗa yiide neɗɗo ne ara e makko hana natodira e makko madde ñandere tawmaɓe ɗo henne dañi hen kulkuli kono aɗa acca hakke no feewi tawi mi waɗi ñenen ko ganta ko musma wona ɗum wonno fandaram Ramata weltima no feewi aɗa weltini ɓerdam nde hannde joni noon maccon jewtan min mono toye liggey mbiɗa toye nana enen mbaɗɗa seli Hadisa Ramata mbaɗɗa tampere maɗum aɗa selli ham ɗi fularuji fof o kangal bonnaɗi gorna min ɗum tan metti o kam mbiɗo wawa ɗum woppi tan damal galle to anda waɗan ɗum nder galle baba wiide ko fof wona wona o baba kam ganduɗa o hayso ma yerono tan ce Allah no hawni quoi ɓeɗo mbawa dañi debbo ba ni tan kumba way ni tan min kam no hawni de ɗo immorɗa meɗen andi kadi ka jahanoɗo aɗa yiiɗi yo kangaɗo ma o wallahi Kumba ko an yurmini hande leydi ndi fof haala ma haalata ana wonde neɗɗo ina selli ha hangama coɓɓi rewe ladde yeehi tan jooɗoɗa tan mbiya tan a fadat ɗum so tawi a heewa yurmen ay Allah ɓuurima yurmen laabi 190 te hanni oɗo Oumar Sall ko mbaddata o yimɓe moƴƴuɓe nan ɗo yiɗɓe nani ɗo wawɓe nafde nan ɗo
ay non ko imama ngi kala ko neɗɗo haalanma a nanta wattoya men hakkille jalta e oɗo daña jewtuɗo ma fi jam oɗon jaldo wona an kam ala no jeynoɗa kam walla no nanɗa kam min ko haajam kaalami woto haalnama haala makko ko haajam kaalami haajam kaalami tawi ɓendanimi kaalanami tawi ma ɓendi mbaɗen ko mbimami ko ɗum jinmi a faami wattoyam hakkille a faami ko ɗum jinmi hakkude men haali tan kaala haalude e Kumba an billahi wallahi tallahi a sellahi Oumar Sall tan jiɗɗa yiide Oumar Sall min tan wawi ɗum yiite leydi he te men andi ɗum woni eyi ko ɗum jinmi walla me walla ma jiya ɗum e dow ballugol bangol hon ko jiɗɗa kalis ɗum mi wiyatama ha miijo haalis de min somi yimi wona haalis min hen an ko mbatta galla ana salminta ko mbaɗanmi ɗo mo jiilotonɗa lebbi e ñalaaɗe hattoma ɗanade ko on ɓe addimi ɗo hono woni holon mo ndewɗa o mo mbiɗa a woppata yimɓe fof goppi ɗum an ndewɗa hen aɗa doga aɗa marmaɗa ko on gaddanmaɓe nan nder suudu wonde afa ma holon bam jom e wi joom yo addunam kaalisam kono jahode yewninoma kon gonnoɗa mi yewninoma Oumar komin Kumba woni ɗo mi yewnimo jom kala mo naati ha ngaaɓe a naati probléme waɗanam seeɗa mi yiya sabi Allah mi waari jari tan mi tampere fof Oumar mi yewnimo Oumar hoɗo gonnoɗa ayno mbaɗa fooƴ ñamani a yarani rewi ladde tan leya Oumar mi yewnimo holto gonnoɗa Oumar indini mala jom yi bamma mara kam o weltima a ñaami ñamani a yarani kay ka mayɗo heege o woni bamma o gorko moƴƴo dimu laaɓɗo reedu an woni sagata ala fof ka wonnanimi gorko ko yurmoto debbo fa yurmimami a yiɗami heeɗe a yiɗami ɗomde a yiɗami mi jaam Oumar ɗo ko gorko laaɓi reedu ɗo ko gorko moƴƴi hoto gonnoɗa noon Oumar alhamdulillah alhamdulillah Allah yettama mi nani haala ma min komi julɗo tan te kadi innam aade so yafnimama mi yafoto ɗumen maro ko hakkille tan woni ko timmani no jaaruɗani c'est normal par ce que ko
bane gorko alay sago mbaɗama protégé mbaɗamo ar mbaɗama fofof ala probléme mi nani haala ma kadi a jarama no fewi Allah jarama aɗa acca hakke no fewi hakke ala hakkunde meɗen mi yafma andi tan no mbino mami ni neɗɗo sa meeɗa yiɗ ɗum ne ara ne ɓallo neɗɗo ma kadi ko holko rew ɓennunoɗo ko ɗum addi tan an dañi hen kulkuli kono wona goɗɗum so ɗum ɓenni nden an holko jiɗɗa e Moutar hola Moutar Moutar goto an aɗa andi Moutar Moutar ko mawnam mbiɗa ho min Moutar ko dennam ala annene Allah ni seedi ko dennam ɓayde kon koreji ñaake ken koreji ayi ko wiyete ko tan neɗɗo aɗa wawi waɗodirde e bande e ladde tawa anda ene woodi ñandere mi tawimo ɗo woodi no kaldirmi e ma somi andino enen jiidi ɗum fo yahata hen kono noon mbiɗa haalanma gueɗel oɗo teŋele meeɗa andude min mi haalnimo ko Moutar ko mawnam o gandi teŋele Alseyni mbiyata teŋel min de gandirmon ko Alseyni inde nde o tottumane jaggirmo nden inde mi inde nde gandumi nde mi noddiramo nden inde ndeysan Moutar Allah yurmomo yaafomo ko seeɗa puɗɗinomi andude e makko tan hawre noon o sankima Moutar ko dendam kono ko aduna wayi noon ndeysan Moutar mi wawanimo no fewi par ce que wonno ko Casamance woyani noon ko artuno warno ƴewde bammakko kono après o sanki te o arani tan o sankiri ndani ko baraɗo ko baraɗo ndeysan Allah yurmomo yaafomo amin an oɗo takko haalnima caɗele nde wondi ɗe caɗele sabu takko o dumunaji diya jawtidi gila nden bamma ko ne rewe makko haalani kam wi won sehil makko goto ne yiidi resde takko te on ala fof do rewdani e bammum takko kala teddungal aduna rewi hakkunde mabɓe kala paawo caɗele mo dañi fof ko sehilaɗo réglate probléme o donc on so yeehi ha ruttitima wiine yiɗi ɓiye poɗɗa tan ko hokkudem ɗum kono takko dal jaɓani min kaali hamin tampi kono o jaɓani. Mami, attends. Tu me parles de mariage forcé. Mami, mariage forcé no existe ha joni. Non, bamum takko suusa ɗum. So tawi bamum takko sekir mum jogui ɗum waɗi ɗum encadré ina walla ɗum e vie mum. So wawi waɗire sabu Allah so wawi tawi ko ñamande yimɓe degla kayis totta ɗum. Mais pour o ƴetta ɓiyi ko waɗa hen remplacé. Non, ɗo mom je suis pas d'accord. E takko no wayi jogade avenir ni. Mami, non, mariage forcé hewti pawji ɓe guuri gurdam mabɓe ha weeli ɓe garta ɓe ƴetta vie janano pour ettira ɓe gurtira gurdam mabɓe ɗum c'est ɗum je suis pas d'accord. Ko gacci cukalel ngel deeje ƴeew mo yiɗi resa ɗum an nangirda ɗum walla jiirda ɗum ko mariage forcé wona mariage forcé ko teddugol dewɗo hakkunde bamum takko e sehil mum o ɗum waɗi o wiya omo ruttomo teddugal omo hokkumo ɓiyiko aɗa wiyana kam ko mariage forcé. Mami, teddugal ha etta ɓiyeɗa hokka mbo yiɗa giƴa walla keccuɗoma. Non mami, toi aussi mami, aduna o diwti ɗon aduna o tolnaki ɗon yoɓe gacci sukaɓe ɓe jiɗodira e koye mumen gadda ɓe kuma dewle mumen mais pas ettude mariage uji forcé par sababu ɗum neɗɗo waɗanimo teddugal tan etta ɓiyeɗa hokka ɗum. Rugi a jaɓatako a yiɓe joni ko sagata gorko o mawni hande gila woni sukomo namno kam nene hoto babam nene mani jeyanmi babam mane babam arata ɓiɗe ma bamma ar sa yi ɗum fof mbeɗa waɗa ɗum rafi mo gonduɗa o taki mi yiɗa haalandemo
omo dañi ko muusimu sehila makko ne jalam kono joni o mawni Umar joni kam maraw o weltima hay min yumma ko mi weltima ha Umar an ko miijo ma kalda e miijo yonta hande kono rugi min sinno ko sagam sada haalda e takko wona no kaldiɗen ni noon kaldata e takko a faami sabu takko aɗa andi ko cukalel moƴƴel ne wonde amen wayi joni kono biddo galle ni joni wonno min mbaɗat tan baabiraɗo o sikkat min nangiri bii ko intérêt sabu mon ko bamma ko fayi ɗum e jungam joni noon sa waɗanima convaincre hawa jaba ko jinnaɗo makko haali ko tan ɓe cikkata ko minen min jiɗa takko rese baade omo wone galle he omo nafi min sa ala ɗo ana jotta koye voyage uji ma gonda ayi sa yihi ni mi hattota fof ko konko wadde ne jinmi ko balla kam hen o jaba ko jinnaɗo makko o wimo ko sabu konngol jinnaɗo yettete ko sabu jinnaɗo nannata biyum mukko ɗo ganduɗa ni fewani sa yi tan omo ƴettamo omo nannomo e sehil makko omo andi ko ɓural makko Umar hori yijjid min ma no gandodirten komi goppuru worɓe fof ndewme ma rafi takatami accuma basal takatami accuma yimɓe fof goppi kam sababu ndema kono si yimɓe fof goppima min mi oppatama min ko an jinmi gila mbeɗo woni suka ha joni ala mo gandumi sona an Umar Sall anni bamu jomam jaabomi min ala mo gandumi sona an te ala mo jinmi kadi sona an minen fof min beltima hande jomam weltima da so weltima tan mi weltima mami o kalɗa ko fof mi nani ɗum mami yewtude takko de mais affaire de mariage forcé kam min ɗum mi ala hen ɗum mi jaɓata ɗum mariage forcé koko hewti mami gaccen kan haala yo accu yiɗodire mo yiɗi après on hokke on pawa ƴewe an mbeɗa a waɗani comprendre ko mbimami ko an kay joni wanmo convaincre tan ha ganda ha hawa salo d'accord je vais essayer mais je te promets rien de moƴƴi en tout cas aɗa foti kam wallude hen in min sinno ko sagam takko ummata ko e galle he kono noon ɓaadi jinnabo makko ko ɗum yiɗi yo yaa o jaba ko jinnaɗo makko o haali ko ɗum ɓuure makko Umar mbaɗa yewnani somi haalde ma jaabomi an no foti lebbi gonɗa e ladde mi yiyanima ha Umar sa waɗi ni no joom waɗata haalde yimɓe ɓe Umar a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi
Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite. Aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma. Aɗa yiɗi Allah ittan ma gite e kununde. Ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue. Aɗa ronki joɗade liggey. Aɗa ronki jogade kaalisi juuɗe ma. Aɗa ronki joɗade dewgal. Ɓatto kerem walla lekki la main du mal. Aɗa yiɗi toppirade sukaɓe ma. Ɓatto soin privé. Ko wawi wonde fof telfin numéro gondo lesso kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma. On calminama te on jarama.